Galle Dewo Samba Jeena Moodi Billel Yettum Borom Samba Feerel Hammet Taani Lippana Muusa mo Saŋe Jeere Ñarwaango Waalo. Hannde ma seyngo nane. Demba Salli Ifra Jubbol. Jaw Samba Njoogu Yaali Bubboje. Sen mbi gelleeje Birom Demba Doogo. Ma haqqillaaji men ndutto e taarih Fulɓe. Sen mbi gelleeje Birom Demba Doogo. Ma en mbi nokku ɓooyɗo ñaaƴeede. Sabu ko Fulaaɓe ngidii hoɗde e wuro he, ɓeen nginniri ngo Horko Ƴarde, firti ko leydi mbandi joowre. Seɓɓe noon ngari tawi ɓe ɗo, ɓeen seɓɓe woni adiiɓe koli ɓe. Nde ɓeen ngari, Fulaaɓe ɓe ngeggi wuro ngo, woni heen payi Waali Jalo, heddiiɓe ɓe payi Anndiyari. Kono ko ɗo wonnoo jonnde ɓurnde ñiiɓde e lefol Sadigi nde koli ari. Wuro ngo noon ne lomtindiri e Joowol, Aañam Towngel en, kono noon ko ɗo ɓurnoo wonde jonnde ɓurnde ñiiɓde. Sabu koli Tengella ko ɗo, on wiyetee Giifi Gaafa, ko noon Sanngalde wayi, ŋabba jeeri wiyee Jaasa Tello yimee Gayni Waalo. Nde koli haɓee faren wiyetoo duppi ko Ilimaan Pete. Hade men haalde baatane koli, holi koli tawo? Ene yaaje haqqillaaji Kori Feri ko Manndeŋ. Ene yaaje haqqillaaji bammakko neeɗo mo o wiyetee ko Teŋella. Geɗal Liiga Heeɗelde Boɗowal Maakam. Jeyaa ko e Fulɓe yaalalɓe. Ko kañum foolanoo Yeki Manndeŋ, aynani toon laamɗo Pamaranke. Won wiiɓe o aynanii mo duuɓi 3, won wiiɓe ko duuɓi 4. Nde heddi hankadi no wayni on yiɗde ruttaade Fuuta ndaartoyde, nden wonnoo ko lefol joom. On fodani mo kala ko wirti damar galle mo ɓe ngoni o gila subaka haa kikiiɗe ko kanko jeyi. Joom suudu on rewi ɗon ene sowi, on wi ñaamtata konngol mum. On ko laamɗo, kono ko laamɗo ganɗo, mo laamu mum sañi sanne. On wii mo o joom suudu ko cowiiɗo, ko ɓiɗɗo gorko woni e reedu makko, so jibinaama mbiyaama Koli Deyaake, firti ko ronkere wannimi ɗum. Ni woni Teŋella Ba ari Aañam Towngel, Koli jibinaa ko Aañam Towngel. Nde yegi hankadi haa o mawni kanko Koli, o dañi miñiraaɓe woɗɓe, woni Niima en, Jeyi Balaaru, Garda Kumba e Jeyi Jaalo Ndondaagu, e Mamudu Teŋella. Baaba makko fiili gooto e miñuki en fof lefol joom woppi mo, kanko ɗum muusi mo. O naamndi neene makko o. O wi, "Baabam waɗi miñam en gooto kala joom min woppi kam." Neene makko wi mo, "Ɗum woto mette no feewi. Waɗi ɗum ko o jibinaani ma. Kono aan laamu bamma ngu ɓuri sañde, kanko Teŋella ko poolnooɗo haw yehi Manndeŋ o aynani bamma. Kono bamma wiino mi o ñalawma so ari, yo mi totte feggere no tottunoo kam ngarta e mum." Ko ni woni Koli ummi Fuuta faati Manndeŋ. Bammakko hebli mo. Nde o ari haa Bajar, adi e makko ko Sammu Daɓɓel e Sewdu Malal Hormo e Obbos. Omo arde Tabure Dono Masa. Sammu Daɓɓel koye mum Bannornaaɓe njalti. Malal Hormo koye mum Mahinnaaɓe ɓe njalti. Ni woni ɓe pelliti hankadi ne yande laamuuji Fuuta. Nden Fuuta ne wannoo laamuuji, laamuuji, gooto fof laamii ko diiwaan mum. ko laamuuji tokoosi. Ene waɗi heen mawɗi noon, mbaɗi no laamtoor en. Ene waɗi heen mawɗi mbaɗi no galle Bijeew, Mouhammad Abdallahi Hammadin Boubacar Gelaajo, Farba Eremen, e Ardo Jaawɓe, ɗiin ko laamuuji mawɗi ngonnoo. Heddii ko kadi laamuuji tokoosi. Nii wonoo yani Fuuta. Kala ɗo fooli, o resat ɗoon, o joƴƴitina keddiiɗo o so feraani. O idii ko laamtooro, o wari ɗum, o resi ɗoon Faayol Aaleeli Bana. Ko kanko fooli laamtooro, Farba Erem o fooli, Demmba ka Calle, Biraama Calle, Fari Koore mo Fajar, Ardo Jaawɓe, ɓe fof ko Koli fooli. O renndini noon fof, o watti ɗum laamu ngootu. Bannoornaaɓe ngoni jaagarafeeɓe. Kamɓe ngoni jaagaraf labboya. Kala jaagaraf ko kamɓe ngoni dow mum. Ene woodi jaagarafkooɓe heddiiɓe ɓe noon, ɓeen ko labboyaaɓe. Ɓeen so ndenndinii bayti ɗi haa ngayni, ngaddata ko galle makko. Ko foti itteede, ittaneeɓe heen ko, sadi ene wonde ñeeñɓe, ene wonde awluɓe. Gooto heen fof ne jogii heen geɗal. So ɓeen ngittanaama ko heddii ko, ko wuranke o jooɗtoo heen ñaawata. Ɗoon ko jooɗɓe. Sabu ndeen e yonta Koli, wayluɓe kañumen tafata petelaaji. Ko kamɓe peewnata silemeeje, so neɗɗo maayi ko kamɓe ceŋtata kootone, ɓe ngitta pegge. Ɓe ndemataa, ɓe njoɓataa kubbal, ɓe njahataa wolde. So wonaa taw joomum heew cuusal, wayno Aali Biraan Saw Njigaan Seyfu Laaɓi en. Won wiyetenoo ko mabbu heli laana yooli gawƴo waggula hootani baara. Demɗo fof saatat ɓe. Kala ko hirsaa kadi ɓe ngittanete geɗal maɓɓe heen. Lawɓe ne ko noon, awluɓe ne ko noon. So wonaa taw joomum heew cuusal. Koli heɓiino waɗde état mawɗo. Mi wiima naane kala ɗo fooli, o joƴƴitinat keddiiɗo o, o resa ɗoon. Ko noon o waɗi e laamuuji mawɗi ɗi fof. Ɓe mbiima renndini laamuuji Fuuta fof, holno mbiyeteɗaa? O wii ɓe satta jiiɗe, so waɗdi heen ganndal wiyetee ko sele tigi. Nde Koli haɓe Fareŋ wiyetoo duppi ko Elimaan Pete. Dukku nde daree ko mbajjiri fooli. Diwa daree waasa daree ko mbajjiri fooli. Itti kumpa e ngenndi ɓooyi ko mbajjiri fooli. Joom sigaan e ñalawma lilu koro, o gunndi Koli o wardi laamɗo Jolof bakka taaneke hakkunde saŋe jeeri ñarwaago waalo. Ñaawri ngadiindi ɓiɓɓe Koli aadi cakkitiindi ko linngitiri far mbaal. Mboolu sunkummi o liɓe gannde hundurɓe mboolu buubu jaaja e janga e ñaalal, ɗaalal Samba Joomo nanngiri dufaan. Hamadi Ñanngaandu liɓe huli hoota, Hamadi Ñanngaandu liɓe ceeweela. Enɗam silaama nguura e sallu ballu, alaa ko bubbamɓe caaju njoogu gaynaako o findinirnoo ɗaani ɓe subaka e kirhir. Ɓe mbiya mo mboolu morfu narse lambal fajiran, mboolu silman baccile lambal maysa ñande mum itti kumpa e gajaga, gajaga woni ɓunndu. O jibini Yero Koli. Yero Koli woni Yero Jam, jibini Sawa Yero woni Sawa Laamu. Wiyetee Garme, Baban Bookar Sawa Laamu. O ɓe mbiyata Yelle. Joom ñaawri ngadiinde, bunngoowi cakkitiinde, deelaama. O joli, o wari njumpaan, o wari galo njumpaan, o wari njamndi galo njumpaan. O wari Tonngu Maane e Iisaa, o wari Saawo duppi weyno, o jaggi naango banno, o wari Samba Banno. O jaggi naango banna, o jaggori heen laamɓe tato, heen gooto yoole jago binni oyo e bogo tollo e hakkunde coofe e ngenaar. Pucci makko kirndi ɗi njofti wuro Galongo Hamadi Gaaño Tibillo, elo niima Tonngu Maane e Iisaa, ɗakkuleeje e jule Sembaan. Biraama e mbaaraagu, ari Saasa e mbaaraagu, sogonno e noon konno Kummba Mbakke noddude kowel nootaango Jibeeri. Debeeri yahata dogo mojo e tollo mojo, oon woni Bookar Tabakali Jaaƴe Garme ɗo Mbaal Waldi Gallaaka. Oon jibini Samba en tato Bookara, jibini Gelaajo Bookara, Siree Bookara e Faatimata Bookara. Gelaajo Bookara woni Gelaajo Jeegi, joom ndimaagu ene wiyee Barka, ɓuree Silla Jomto. Baɓan Samba Gila Jeegi. On woni tikka tuubane, tine doge, tuubuyel tukitel baɓan tuubaaji mawɗi. Ɓe mbiya mo a gakki hoore ma e gahe, a liiri hoore makko e maareega, o gakkoriima cette kaŋŋe, omo ŋaañoroo hoore makko, omo moori jubbol ne wiyee njumbak, omo jogii mbaangu ne wiyee jirin njaal njaal. Nguun ene tula ndiyam ene yula haayre, daawal mo jaɓi, diwo o mo sali, o ɗannina ɗum goɗɗungol. Ɓe mbi puccu cammbane cooyne, bajjo ooño ndawol feewa ndondaagu. Joom kow elimaane ñalawma Bambi Bara. Joom gollal kawale ñalawma Liberiya. Joom kuma mbakkeere ñalawma Gurdu Leen. Dey Saara Wulde Sabeere Luggere Baylo. Ummu Latoomo e ñalawma Ceŋdi, kow Samba Sakke e ñalawma Dundooji. Ngulungu Jaagarab Hamdude Cowci Daar, joom cow coy Rahi Demba Njongo e ñalawma Sagata. Mbongu Baydi Penda e ñalawma Joŋto, kow Tegide e ñalawma Jiingi, ndimaagu makko ne wiyee Habalde Njur. Tukkel Mandewel ñande Kaata Kuna, ndaɗɗiri ɓureendi ndi mudeeri yana, mbaaraagu makko heldi leweeri suna. Ummu Latoomo e Bil Basi, ɗokkel afo baaraajo bonire baaje barkeeje, mbaaraagu ɗaalibi wayso liɓe goolol, joom gannde hunduɓe e njaawɓe, boy sey sey ñalawma diyel, cinngu linngo bonire tooroodo. Mboolu labbo e yero e deedal fara, liwal ganna mbooroɓe e jowol, mbaaraagu amara e tellorde buruuji. On woni Samba Kumba Joorngal Almaami Takko Junjuna Niima Teŋella, Jaaƴi Saadigi Saŋre Boɗowal Maakam. Samba heen gooto woni Samba Donde, ɓe mbiyata mo ko Godoy Umu Haani Saara Teŋella Pullo joom jappeere bawɗi alamari, fella fiɗa felle moosa, janjalde e hoore pucci garme jaysata koye hoore baawe. On noon jibini Aawdi Samba, jibini Buubu Aawdi, jibini Tumunna Buubu Aawdi e Yerooru Buubu Aawdi e Jalo Yeene Buubu Aawdi. Yerooru woni gorko paɗɗinooɗo paɗi njamndi nooti kuunaali nayi, o rimdi dimlo taƴi ɓoggi, o haɗi daalaaɓe yaade, daalaaɓe kooti e kaaƴaali Buubu Aawdi. Samba goɗɗo woni Samba Ɓooy, Malika Bajji yummum bammum, jibini Buubu Samba woni Buubu Muusa. A baɓan konko Buubu, Sule Buubu e Sire Buubu. Konko Buubu woni Konko Njaay, Sule Buubu woni Sule Njaay, Sire Buubu woni Sire Njaay. Konko Njaay heddi Waali, Sule Njaay heddi Saŋe, Sire Njaay hedde Padalal. Sire Njaay, Sule Njaay keddiiɗo e Saŋe o woni Sadiki Sule Njaay mo Horkoƴere. Mumo Gakku Sawa Laamu Yero Jam Kuli Teŋella. Galle Farba wii, nootaade fijirde ngaari jinne ɓuri nootaade fijirde Sadiki Sule Njaay. So a nootiima fijirde ngaari jinne, alluuji kaɓa e hoore ma, so a safraama cella. Kono so a nootiima fijirde Sadiki Sule Njaay, a nanat ko cirɗe gaawe kaali. Juwoowo e naŋ-naŋneeji, kaɗoowo e keetereeje, boroowo daasoowo, celluɗo ƴiiƴam keccam, Sule Njaay Mummo Gakku Sawa Laamu Yero Jam Koli Teŋella. On noon wuro ngo ɓurnoo dowlude koye waktu makko. Sabu miin mbiyanmoomi ko kanko woni Koli cakkitto. Nde Koli ɓenni, Bookar Sawa Laamu ene jeyaa e deeniyankooɓe ɓurɓe waɗde golwole. Gela Jeegi ne nena heen. Kono noon ko kanko heɓi artirde hono ko Koli artirnoo ko, kanko Sadiki Sule Njaay mo Horkoƴere. Sabu e ceenal Bilbasi, ɗoon awluɓe ɓe mbiyata ɗoon seengo gasi, hakkunde Konko Buubu Muusa e Samba Gela Jeegi. Seɓɓe heewɓe periino, sabu Samba Gela Jeegi mbiyatnoo ɗum ko Sambayel laamotaako. O hawi, kono Fuuta jaɓaani mo. Ko maw maayi Sadiki Sule Njaay lomti, ko ndeen noon artiri laamu ngu. Hangu sañi no ngu sañirnoo e waktu Koli Teŋella. Ɗum ko ɗo. Ndeen gooto fof o filti ɗum lefol bammum. Awluɓe ne mbiya Samba Mayram laamiimo Bijew, Biraan Mayram suuti woni Farba Jowol, Buum Mayram laami Bowse Guñak Sagara Lammina Jaggi laami Labboya, Biraan suuti woni Farba Jowol. Ɗum koye yonta Sadiki Sule. On e waktu makko, wonnoo ɗo ko taballeeji jeeɗiɗi. Wonnoo galle makko ko ɗo woni hannde Tulle Sule Njaay ɗo. Sara galle ɗo ma taw ɗoon kaaran kulle saawe juuroore. Wonnoo ɗoon ko 70 ndimaagu. Ɗiin ɗi keewaani yaltude so wonaa wolde wuli. Won wiyɓe nde o haɓatnoo Sadiki Buubu Booli hola Nima Teŋella nde, ɓe njalti. Kadi e afo makko nde wara Ɓunndu, nde Paati Gay Jeliya wari ɗum nde, nden kadi ɗi njalti. Kanɗi 70, ndimaagu heen fof ene jogii ceerno majji, ceerno o wiyetee ko Ceerno Makam. Ndimaagu fof mo ƴetti leeɓol mum, waɗi no biifni. So ɗi njaha wolde, eɗi njogii waata mawka ɗi njarata heen, so ɗi njarii kanɗi ɗi muumɗi, so ɗi nduppa wuro ɗi kijjata. Sadiki Sule Njaay ceerno keɓa ga njooɗo ene njiime kanɗi 70 kala gooto kala eɓe njiime ko ɓe manti e puccu mum. So sagata gooto fiyaama e dow puccu he tan, puccu ngu artat haa e penngal mum. Hawra Sadiki Sule Njaay en tini gila leeɓol ngol taƴi, goɗɗo heble so mo ari tan on waɗɗo jokko wolde. Ko ɗum wiide koɗi maham, joola jabbooje gulle gaawooje janaale, mbonna njiimo, mbonna ne koyno, doondiiɗi bone tambiiɗi kirimmeeje kaara, mbonna ɓoggi keyɗe, mbonna innde joom majji. Ɗin ngonnoo ko les kaaranga. Ko sarakulleeɓe kennoo e majji. Ene tawee ɗo Hamadi Siiru, ɗoon wonnoo ɗoon ko 100 ndimaagu, kanɗi fof ko ɗi ɓaleeji, ɗi mbiyetee ko hiire niɓɓa. Hannde kala ɗo naate wolde, poolgu ene heewi dañeede. Kadi kanji, so wolde dawi ko dow ɗi keɓata. Haɓe ƴeewa no wolde nde wayi, ɗi puɗɗo naatde. Ɗum ko labboyaaɓe jaajaaɓe. Heen e majji ko Salli Beeli Malal Buubu Kuro Senngaan. On Salli jibini Sirguru Nayba e Beeli Nayba e Siree Nayba e Banna Nayba. Siree jibini Sadio, Siree jibini Hamadi Sadio. Hamadi Sadio jibini Siidi Hamadi e Buruuji Hamadi. Siidi Hamadi jibini Mamma Siidi, Abdullahi Siidi e Njooro Siidi. Ɗo galle jaajaaɓe ari. Beeli Nayba o dañi kadi Beeli Munki Beeli, Samba Beeli, Demba Beeli, Haawa Beeli, Gaysiri Beeli. Munki jibini Bookar Munki e Samba Munki, Bookar Munki jibini Kumba Bookar Yumon Malal Sewdu e Bokorel. Ɗiin mbiyetenoo ko hiire niɓɓa, ko labbiyaaɓe kennoo heen. Ene tawee ɗo Weendu Maama, ɓeen ko Ngallannaaɓe. Sabu ko Mbaagaan Samba e Yettum Samba. Mbaagaan Samba jibini Aali Mbaagaan, jibini Samba Aali Mbaagaan woni Kabala. Yettum Samba jibini Buubu Yettum e Mawnde Yettum e Donde Yettum. Buubu Yettum jibini Samba Buubu e Donde Buubu e Bolol Buubu. Donde Buubu jibini Maama Donde ardinoo ɗiin dimaaɗi. Samba Buubu jibini Yero Samba e Haymudu Samba. Yero Samba woni Purel, Wokka Ɓale Jaaña Woore, joom bawɗi tati peƴaaɗi kaŋŋe piccaaɗi ƴiiƴam moɗi piyannoo fof laamiima. Jibini Soyibu Yero e Ñiima Yero Soyibu, jibini Muusa Soyibu. Bawan Mamudu kadi El Fekki Bojel Alasana Jang. El Fekki jibini Abdul Jagi, Kumba Ngallaan, Faati Banel, neene maɓɓe Mayram Umar Bokar Amadou Mahdi Paate, Pere Beele Malal Hamadi Samba. Abdul Jagi wiyetee Garmi Baban Kumba Ngallaan e Kawoy. Kawoy noon wiyetee Garmi Baban Ya Deboy. Ko ɓii Deboy Atumaani Samba Daay Hamad Julde Sakko Wuro mo Yero Demba Biraan wiyetee Purel Cakkitto. Ɓe mbiyam, min noon mbiyam momi ko Wokka Rewe Jaaña Sate. Ɗo ena tawee ɗo Jaɓɓe Cowe, ɗum ko Bannoornaaɓe. Penngal Sammu Daɓɓel ko ɗoon wonnoo. Sogondo Ali, Welndo Ali, Dondo Ali, Gumunna Ali. Gumunna jibini Dew Gumunna e Buubu Gumunna. Alamata Demba Kullal Alamari, Coofi Alamari, Banna Alamari. Jagi Kullal, Sawa Kullal, Dewa Kullal e Amar Kullal. Ɗum ko Bannoornaaɓe. Ɗo Horkoƴere ɗo ena tawee ɗo Kaaƴe Kabala. Ɗum ko nde pusgo waɗi hitaande 1776 nde. Seɓɓe pusi e juuɗe Sadiki Sule Njaay. Wonnoo mawɗo kuliyaaɓe on sahaa ko Sukki Biine Aali Hamad Tugaane Sule Hamadi Paate itti juuɗe e dañcaani. On rewni dimaaɗi fayde Kummi Haara woni hannde ɗo. Ko on ɗownoo dimaaɗi seɓɓe ɓe haa to wiyetee Ɓokki RM woni Jannjool woni hannde ɗo. Nde feccere kuliyaaɓe fayi bannge funnaange, woodi e maɓɓe yettiiɓe haa ɗo Kaaƴe Kabala ɗo njooɗi, heddiiɓe ɓe ɓenni ene ngonde Haymu Takko haa to wiyetee Ɓuli Mbabba. Ndeen wiyetee ko Kaaja Suwanaaɓe. Nde Sadiki Sule Njaay maayi nde, Kabala wii ne artira ɓe, Sule Buubu sali. Aɗa anndi Sule Buubu won wiyooɓe o laamaaki Sadiki, kono kanko hawo maayi, o jaɓaani wiyeede almaami. Nde o maayi nde, awluɓe ɓe mbii gelooɗo koye mbirni waande Sule Toɓi. Sule Toɓi yooyi uma haani toɓi, dimaaɗi perliima waamulde Sule Toɓi. Ko Abdul Qadir Mouhamadou Kodi Kumba Buubu Hawa Jongi Dramani Bajjo Paɗel Buubu Malik Racine Buubu Hamme Julɗo Kan wari mo. Noon Ceerno am Joogu Sek wi hakkunde waali jantaŋe hol koƴe. Ndeen nde ɓe njeki Kaaja Kabala ɗo, ko ɗoon woni ɗo ɓe pellondirnoo e konu Mbeñu Ganna. Galle Farba wiya Mbeñu Ganna yo ɓe mbiya mo gejji mbaɗiino maani Siide e Gañangi, maani Jeere, maani Waalo, jaambaaro laaɓi Allah sara e Gasambiri. Nde o jaji ɓe Gasambiri ɓe ndiri, o yomni ɓe Kaaƴe Walel, o dañi e maɓɓe gorko. O jaji ɓe Kaaƴe Walel ɓe ndiri, o yomni ɓe Jambi Kabala, o itti e maɓɓe gorko. O jaji ɓe Jambi Kabala ɓe ndiri, o yomni ɓe Weendu Muttaar, o itti e maɓɓe gorko. O jaji ɓe Weendu Muttaar ɓe ndiri, o yomni ɓe Birom Digi e Jaɓɓe Sule Njaay, o itti e maɓɓe gorko. O jaji ɓe Birom Digi ɓe ndiri, o yomni ɓe Tulde Sule Njaay, o itti e maɓɓe gorko. O jaji ɓe Tulde Sule Njaay ɓe ndiri, o yomni ɓe Paraaji. O jaji ɓe Paraaji ɓe ndiri, o yomni ɓe Tufnde Werma, o wii ɓe keedi rewo, hetti worgo, o itti e maɓɓe gorko, ɓe keetti worgo, o heedi rewo, o itti e maɓɓe gorko. Eleymaani felliimo ɗoon, omo sunno, o ruttaaki. Masambuldu kay felli Mbeñu Ganna ne sunno, o ruttaaki. Hardaande Wuddu Sunaane kay felli Mbeñu Ganna, omo sunno, o ruttaaki. Ñande mum ɓe maabondiri e Mbeñu Ganna Saakiri Mayse hakkunde Tule e Saŋe Jeeri, o yii ɓe naange ñawlaani, oon woni ceddo tokkunooɗo hakkunde Ceŋe Warkok. Jawli makko ndillaani illa gelleeji Birom Demba Doogo, o naatde e Sadiki e gaable ŋaable. O falti koyngal e heebere, o jali, o wi woto ndewe e gooto, so ruttiima e mon dogon. Min woni baban Tende e Mummu e Jawle e Jaraaf e Dikkore e Amadou e Aali. Amadou jibini Aliou Amadou, jibini Abdoul Aliou, jibini Mambay Abdoul e Aminata Abdoul e Penda Abdoul. Aminata Abdoul, yumon Mamadou Adama, Tafsiru Siré Kumba, Haymudu Loru Daali, Jula Yero Aysa Moƴƴo Galopaade, joom ndimaangu noon e Farba Selli ene wiyee Katugi Dokkal. On wiyetee Garme, Baban Diko, Baban Ama Ndongo, Baban Ndey Ndongo, Baban Mara, Baban Samba, Baban Abu, Baban Ablay. Mamadou Adama, Tafsiru Siré Kumba, Haymudu Loru Daali, Jula Yero Aysa Moƴƴo Galopaade, Kuru Bañ Kilen. Ndeen hankadi nde, nde tooroɓe ɓe ngari, pusngu waɗi. Tooroɓe ɓe ndiwi deeniyankooɓe ɓe. Kamɓe e yimɓe maɓɓe ɓe njehi ɗum woni Waali Jantaŋ woni hannde ɗo. Ɓurnoo tampinde konuuji ɗi fof ko Bayla Pereejo. On ko pullo pereejo wonnoo ko Haawre. Sabu ko Ñaabi Ilo e Jaatol Ilo, Ñaabi jibini Ilo, Ñaabi Ilo jibini Samba Ilo, Ñaabi jibini Koorka Samba, jibini Doga Koorka. Woni Doga Paate Ngufiino Jobbo Foonde, Feres Doga e Ndumbel Doga e Hamad Doga. Hamad Doga jibini Laali Hamad Doga e Cowri Hamad Doga e Mbirfu Hamad Doga. Laali jibini Muusa Laali. Muusa jibini Dramani Muusa. Dramani Muusa jibini Seydi Dramani jibini Abu Seydi. Abu Seydi jibini Malik Abu Seydi. Abu Seydi wiyetee Garme noon, jibini Bayla Abu Seydi, woni Bayla Pereejo. Mahaaji Malik o e Atumani Malik, Atumani Malik. On jibini Makam Atumani, woni Ceerno Makam Atumani ɗo Manngo Melga. On Bayla Pereejo, nde deeniyankooɓe ɓe e seɓɓe mumen njeki Waali Jantaŋ ɗo, o uddi ɓe balɗe tati, hay ndimaangu ngootu memaani ndiyam ɗo Waali ɗo. O woni ko nokku ne wiyee Boto, woni ko hakkunde Barkeewi e Guumal. Jaambareeɓe ɓe fof ɓadiima galle Njuga Hamadi Samba Waranka. Ɗoon ɓe mbiyata ko Hamma Mooraade, o wiya jamma moore saake, ñalawma o ko fijo dimaaɗi hanki e wuro Sadiki. So ɓe ƴoogo heeɗat hoore dimaaɗi maɓɓe, ɓe ƴooga, ɓe cinnda, ɓe liggo, o wona kanndal pucci maɓɓe, omo afli Samba Ñiina Maham ko ƴibbe Waali. O afli Samba Birom Ngoone ko ƴibbe Waali. Omo seeni Jagi Bunal, omo seeni Moodi Bubakar Gelaaji. Wiyetee Ñeyti Bargal woni mum Bijeewu. O jibini Mamadou Hamadi e Samba Hamadi e Mañña Hamadi e Jawli Hamadi. Samba jibini Buubu, Samba jibini Kaba Buubu. Jibini Fatimata Kaba, fay galle Wulle Jaaña. Juman Asata Gueye. Nde ɓe ngari Ɗo Waali Jantaŋ ɗo Sule Buuba e yimɓe mum. Biyeteeɗo Sule Birom Rella yehi to Ƴiwal Solleejo, tawi ɗoon Bookar Sule Njaay. Oon nde bammum maayi nde, wii no lomtoo seɓɓe ɓe cali, kanko o geddi. O wii oon anndu kam hannde, kala deeniyanke ñaamata njarata ko e faandu njelaari, sabu balɗe tati Bayla Pereejo nena uddi waali, hay ndima gooto mema ndiyam. O wondunoo ko e Aljum Gorel, o ari ko jamma. O wii Aljum Gorel, waɗɗo ngu ndimaangu, njaha Saŋe Jeeri, noddana ham sukaaɓe am ɓe. Woni Samba Siré Sule Njaay en, e Saabo en e Moodi Bubakar en. Ɓe ngari kamɓe e peŋɗe maɓɓe. O wii ɓe, jooni jooni njehee ngudditee e waali, kanko Bookar Sule Njaay. Waali yaakorinoo ko Kamalenku, oon ko oon Kamalenku Farba Birama. Kamalenku Birama, ɓii Birama Saw Laamu, woni ko Horndolde ene wondunoo e 40 ndimaagu. Nde ɓe nganndaa oon tooroɓɓe koko nanngi ɗum. Samba Siré Sule Njaay wii mo, aan baaba wii aɗa lomtoo, seɓɓe ɓe ndenndunoɗen ɓe fof caliima. Jooni kay kamɓe so waali uddaama yo ɓe ngudditoy. Te aɗa anndi hay gooto e men luutotaako Kamalenku, sabu omo wonde 400 ndimaagu. Tan Bookar Sule Njaay ndaari mo jaɗi, wii aan kay ndehe ka kulɗo. Mata anndaa ko woni waali ko so foolaama tan ko leñol foolaa. Tan omo joginoo ɗoon loonka makko ka o ƴetti. O ƴetti morle muginaaje tan o naatni ɗum ɗe, o wuufi tan o felli. O wukkiti wonti ndiyam. O wii miin so mi waynini neɗɗo fiyande alaa e mum geɗal. Jooni jooni njehee ngudditee e waali. Nii woni dimaaɗi ɗi ngummi Saŋe Almaami. Aɗa anndi awluɓe jimɗi mumen fof ko e événement ɓe ƴettata. Ko ɗoon woni ɗo mbiyata Ngaaju ummiima Saŋe Almaami Birom yo laamu dawi nelane Sule Njaay. Ɓe mbiya conndi nena fecce ballel saare Birom yo laamu dawi nelane Sule Njaay. Awluɓe tindat tan. E oon jamma Sule Buubu wii hannde kala gonɗo ɗo ko ma alamari waɗe gooto fof maaba mbele ɓe ngannda heen wonduɓe e tooroɓe ɓe ngondaani e tooroɓe. Sabu kala gonɗo ɗo guurɗo won ko haɗi ɗum maayde. Alamari waali fiidi konuuji ɗi noon fof ɓurnoo tuumeede ko Pañel Tundan, oon ko Salsalo. Ɗoon e wela Baaba Haadi. Sabu ko taan Muusa mo muusetaake labba leere e ñaaruuji waalo. Jibini Eli Bana, Feerella Aali, Hamme Aali, Samba Aali e Yero Aali. Yero Aali woni Yero Salel, jibini Tundan Yero e Bummi Yero e Noki Yero. Noki jibini Saw Noki, woni Jaagaram Saw Noki ko ñalawma tata gede. O huli gacce o suusi maayde piggal conndi jamɗe ñaami. Tundan Yero jibini Pañel Tundan e Aali Tundan. Woodi takkiiɗo mo kanko Pañel Tundan wii mo aan noon so a yahaani maaboyɗaa hannde tan ko ɓe warooɓe ma. O woppi haa jamma o woɗɗi. Tan o naati. Jayli makko ndilli. Far Baggel luuki mo. Wi taan Muusa mo muusetaake labba leere e ñaaruuji waalo. Taan Muusa mo Saŋe Jeeri e ñarwaango waalo. Feerella Aali, Hamme Aali, Samba Aali e Yero Aali. Yero Aali woni Yero Salel, jibini Tundan Yero e Bummi Yero e Noki Yero. O wii puse, janngo ko miin waɗanton ko njiɗɗon ko, mami addan on ɗo hoore Bayla Pereejo. Taw kanko noon mo heewnoo deeyondirde e Bayla Pereejo, kala ko kewi ga, ko kanko haalnoyta ɗum. O fini gila wendoogo, o fii ndimaangu makko e ndiyam. O tacci o hawri Bayla Pereejo ne njuula salaatu. Njuuli haa ɓe ngayni, omo heewnoo deeyondirde e mum. On ne wiya mo jam waali waali. Eɓe njaha, o dartindi seeɗa, on heedi yeeso makko, o fawi silaama e daande mum. Hade konu tooroɓe ummaade, taw o ƴetti hoore nde, o waɗi ɗum e saak, tan o jolte ndimaangu, o fiise ndiyam. O ari. Tooroɓe ɓe njoƴƴini e makko conndi, kono ɓe keɓaani e makko ƴiiƴam. O tacci waali fini. Nden woni wolde Ƴibbe Waali Jantaŋŋe ɗo coowondiri leli. So a ŋabbi moral maayo ɗo ma yii to caali jakka o woni ɗo, ko ɗoon woni Ƴibbe Waali Jantaŋŋe. Awluɓe mbiya cukalel nana gaɗa maayo so wuli so wulaani mofte kure mon Boy Siri dadiima. Ɓe mbi kalangaaji kele Ƴibbe Waali Jantaŋŋe ɗo coowondiri leli. Heddo noon eɓe limta. Maham Konko, Maham ko Ƴibbe Waali. Maham Luuji, Maham ko Ibi Waali. Limta, ɗum fof leliiɓe liɓɓe Waali ɗum. Ɗum ko Waali Jantaŋŋe, Gural Soli Buubu Gaysir Dewal Sawa Laamu Yero Jam Kontingal. Ɓe nanngu nde toroɓe ɓe haa maayɓe e barmuɓe keewi. Poolgu heɓaama, kono heewɓe keddii ko ƴibbi Waali Jantaŋŋe. Nde ɓe kawi nde noon, ndimaangu Bayla Pereejo ngu, ɓe ngoni e jiirondirde ɗum haa koɗooji ɗi ɗeɓi nanngotirde. Sabu Suli Buubu wi ko kañum woni satigi, ko kañum nawata ndimaangu ngu. Samba Siré Sule Njaay wi alaa, ngu ndimaangu fayi ko saŋe. Ɓe ngoni e fooɗondirde. Haa kono ƴi mbi ne nanngotira. Far Baggel ne wonnoo ɗoon, biyeteeɗo Hamadi Jaggi Kunna Badiane tase.